alhamdulillahi rabbil alamin yeɓe yankoɓe Nangue TV on caminama on juurama on beltanama ñaganama jaam on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗo e nder wuuro Tittongo Madina Gounass e oɗo ɓen ñalawma alkamisa en hawra ɗiɗi lewru yarkoma woni octobre hittar ujunaji ɗi nogas joyi alhamdulillah alamin e waɗete saaha en waɗe 7h47 subaka on jii machallah jumaka o saha ko wirdude wona alhamdulillah alamin koye cakkette wirdu o wona alhamdulillah alamin tabarkalla machallah en jii jumaka machallah juma garɗo ka mbatka fayida sanne nde wonno huuɗo fital ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e goho 1941 nde hawni 1955 nden watta sengge e oɗo saaha mbadi hande ndi e karo e kokayas o ko 1970 ko nden machallah ndiɗo madi bandi fayida maha kaɗo juma mbatka fayida sanne alhamdulillah alamin ceerno ko jiɗano juɗɗo ko moƴƴere ko jiɗano juɗɗo kala nata aljanna o wi goto kala yodde ko wawi joguiɗo guerte joguiɗo gawri joguiɗo mbaalu joguiɗo mbeewa goto kala yo addu beele heeɓa moƴƴere wonde hende alhamdulillah alamin eɗen gandi ko wone wadde jawdi mum mahe juma eɗen gandi moƴƴere wonde hende alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama ne batton sem ne batton abonné ne batton partagé alhamdulillah alamin kalɗo bandiramen goni yettoɗo men jeeɓa jiiya kadi subaka jiiya duuso ceerno ngo jiiya ceerno wondiri dental kanko e nayewu makko waktuji Allah ɗi foof ko juma makko Madina Gounass o wonata ɗum wajifa subaka kiiɗi foof machallah koye dental o waɗata konko ceerno jaɓa Tidiani Ba haɗum soddino Madina Gounass ɗo ko galle ceerno wonɗo alhamdulillah alamin on jii ɗo galle ceerno woni ɗo alhamdulillah alamin galle ceerno wonɗo ɗo ko AFP deno galle ceerno kanko wonɗo alhamdulillah alamin woni Ibn Sarr machallah kanko wonɗo alhamdulillah alamin on jii galle o alhamdulillah alamin machallah on jii galle Alaji Ceerno Ousmane Thiam kañum wonto alhamdulillah alamin galle ceerno Abdoul Hayoy Diallo on ceerno Ibrahima Diallo kañum rewi hen alhamdulillah alamin to galle ceerno ga to caggal hirnangue to galle ceerno Abdoulaye Ceerno galle ceerno Ibou Mar Ceerno nana kadi galle ceerno Amadou Hammad galle ceerno Seydou Hammad tabarkalla machallah alhamdulillah alamin ɓesguji ɗi serewe kala alhamdulillah alamin kono kiko mbatka fayida sanne kala wuuro ngo ceerno Sinthiou ɓuurani hewde ko walla mbiya foof galle o wonata ko hirnangue jama ka wona funnague noon heewade alhamdulillah alamin tan bedda lomba hakkude ɗon alhamdulillah alamin machallah Nangue TV ari weltindon ari yaadude mawɗo kono kadi Nangue TV holliri on tede koye mum jeeya ɗon manam kala ko jiiɗon ko ganduɗa ne foti oncede ne foti fewnitede kollon ɗum mbiyon ko ni de ɓuuri wadde fayida ni sa waɗi ni waɗi fayida kono ma ɓuuri kadi ɗum kadi ene fondinde koye meɗen alhamdulillah alamin neɗɗo ko anda ɓeydane alhamdulillah alamin machallah eɗen ɗo daari e demal galle ceerno Alaji Ousmane Thiam machallah eɗen kuccira juma makko Madina Gounass on jii juma o yeeso fodde ko ɓeyda ɗon ko alhamdulillah alamin machallah juma makko Madina Gounass alhamdulillah alamin jii banggue wirdu o hen parti goto gasi e wirdu he parti o so gasi hewɓe joguiɓe bitkaji yewɓe mburu yahoɓe guese hankkadi ko nden kañumen jahata alhamdulillah alamin so wirdama tan ha banggue goto gasi tan on saaha heeɓe ko nden jeeya joom hajuji en machallah nden jahata alhamdulillah alamin jokko e golle mum alhamdulillah alamin heddiɓe kadi jokka kadi alhamdulillah heddi koye wirdo inchallahu mawla machallah alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama sanne yiide kaɗo juma makko Madina Gounass ko ɓeydade ɓuural ko ɓamtare mi haalani kay yiide jooma juma o kam komi haalani ɗum alhamdulillah ha e dental kala alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin soro mawko juma makko Madina Gounass alhamdulillah alamin eɗen gandi wuuro men ɗaharata wuuro ceerno ɓe biya wuuro ceerno hakkude Kidira e Bakel alhamdulillah alamin won wuuro ene gandi Sinthiou fital ujunere e temedde jeenayyi tenggorengo 1990 fital ujunere e temedde jeenayyi caggal événement Mauritanie ko nden wuuro ngo Sinthiou eɗen gandi anni
anniji sintude wuro ngo ko ceerno Juma Saydou kono sincugo jaati ko ceerno haala men hannde o ceerno Jama Tidiane Ba on sinci nokku o alhamdulillahi alamin haratu wuro ceerno ɓiɓɓe wuro ceerno oɗo saaha ko ceerno Demba woni ɗon dental ngal on saha wuro ngo yaaji wuro ngo mawni ha yettima kaaƴe ɗe alhamdulillahi alamin tabarakalla machallah en jetti bandiraɓe kala en jarniɓe han hannirta niyette alhamdulillahi alamin Heɓiyankoɓe Nangue TV kudura wasifa nde woni taggeɗe hakkunde ɗo wadan nangude hakkunde saha mo tagga wodere oɗon jiya jafno yeɓeyankoɓe saha fof courant kuppat arta kadi alhamdulillah rabbil alamin machallah ji julama duwama wirdama kudura wasifa ko machallah e taggama kadi waɗama kadi ko waɗede ɓe moftayama kadi kikiɗe wala janggo so Allah jaaɓi jafno bandiraɓe sa hokkuraani kuppa yo hokkura kuppa arta kadi hanki wayi noon video men hanki kadi wayi noon laabi ɗiɗi e juurata hende sa hokkura kuppa kadi arta kadi en waɗa saha fof inchallah jafno yeɓiyankoɓe kala ko hen jiya alhamdulillah alamin
rabbil alamin o sako inɗel he wona inɗel he wona jamma hande o ɗo jamma hande ko monsieur le maire hoore muɗum wonde wifde ceerno kanko hoore makko wonde wifde ceerno kanko wonde maire wondiri ko almudo ko ɓiɗɗo dental kala dental wawi walande ceerno walande dental kanko wonde maire kanko ɓuri wade wadde ɗum hande kanko hoore makko wonɗo e wifde ceerno alhamdulillah kanko monsieur le maire Alaji Ba rabbil alamin tindin ko almudagal ko jini mbiɗen ni courant o sa hon kuppa arti kadi en ji kalɗo damal ceerno yaltirta sen tawi galle muɗum ngal damal o yaltirta oto ara rabbil alamin ngal damal rawdu ceerno wonɗo rawdu ceerno mo Seydou rawdu wonɗo alhamdulillah alamin machallah jonde nde kono wotere taw ko inɗel he wona inɗel ɗi gasi waɗe duwaw no saaha rekkodire ceerno he juuroye alhamdulillah alamin ceerno Blay an kañum ara alhamdulillah rabbil alamin yeɓen ko ɓenage TV ko rawda ceerno Abdou Aziz Ceerno kañum wonɗo rabbil alamin rawda ceerno Aziz alamin rabbil alamin alhamdulillah alamin en jirlima jama ka fof machallah on nangowo law ceerno Amadou Tidiane o law rabbil alamin nde wocce en yiiɗi nde wocce en softanta nangowo law ceerno Amadou Tidiane ɗum hay soka lamɗo soka galo mbaɗa wonde fof sa ari ke salmindemo ɗum adduto namdade ma taw ɓeyde ka julɗo ke ɗum adduto namdade mbaɗa nanggui law ceerno Amadou Tidiane rabbil alamin haalantama ha welma sa haalnima an ha weeɗi deƴƴat ha gayni o namdoma sa nanggui law ceerno Amadou Tidiane kanko ko noon onno mande ɗum ɓuural malal on tari ko dañal aduna e lakal ceerno Amadou Tidiane alhamdulillah rabbil alamin hata salatul fatiha duwaw inɗele ɗi kanñagoto duwaw
ما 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 الحمد لله العالمين ceerno haali joni oɗo ceerno Jalal Dina Ba ene wayni dental ene waɗa Dakar Ross Béthio alhamdulillah alamin machallah ceerno waɗi hen duwaw nde ceerno Jalal yaaha Dakar waɗoyde Dakar Ross Béthio inchallah noon yo Allah wallu inchallah mawɗo ceerno Nanal alhamdulillah alamin Arna Diop alhamdulillah alamin Kadi Thiam Allah an tan gittum walla ko alhaali makko lamde rahmatullahi alhamdulillah ni machallah dental nan dari ko ha ceerno jooɗo jooɗo buuro alhamdulillah alamin dawanede ndew almudagal ndew yantinade machallah hunde fof ko nonde moƴƴata ma waɗa gardiɗo kadi ɗo heeɗe kala ko waɗi kala ko yamiri waɗe alhamdulillah alamin wala hoore yaata kono koye sappo kadi jaadata alhamdulillah alamin ceerno Jalal min kanko bayniɗo mon kanko ceerno Jalal Din inchallah mawla ceerno dusama ko nder hokkita kanko e seeto makko inchallah mawla fatiha laabirayi salatu fatihi laabi safarɓe jeeɗiɗi
صلاة الفاتح. آمين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. البرنامج كان سنة بندرة كان في مدة. والسلام عليكم. ما جاكم الحمد لله. لا هران هالنيا لانغال. فإن يبي يانكو بك كل شان ويشان وي بندرة. السلام عليكم. بعد هو وعليكم السلام. دعاء وندفوف. بعد مران جاكم إن شاء الله. الحمد لله. jarti to bol ka jaglaade min ceernal ar min wata ceerno wonɗo ismail asafor ceerno jaglaade min April. بروق من أرض فاس تضيء لها مدينتنا قناسي فدارت من رباها دائرات تحربها المحبة دون ياسين ففاد اليمن والبركات فيضا وظل البس يرفل في اللباس بمقدم سيد السادات حبر سليل المصطفى دون التباس بحور الفيد سيدنا ابن سالم مكانته المكانة في الأساس فمقدمه لذي البلدان فخر ومرتبة تنوء بها الرواسي يزودنا بخيرات حسان ويوصي بالرخاء وبالاحتراس وحسبك من فوائده العظام سلامة سملنا من كل باس ففرون هوى حضرته سراء فكل الخير جانا يا أناسي فها أنا ذا ببابكم أنادي فذل بسيدي ذهبا نهاسي
ودونك من خديمكم سلاما تعبره لحضرتكم هواسي، ونرجو من مقامكم دمانا يؤم عصيرتي يوم التناسي، فهاكم والدي أمي وإردي فداءكم وآدائي وراسي، جزاك الله يا شيخ المفدى ويا من حبه في القلب راسي، بقيت لسنة المختار نورا تضيء بك المعالم والمراسي، سراج الدين من أثنى عليه جميع الخلق قائدنا البناسي، هو السبب الوحيد لما حوينا ومنهجه القويم لذي التماس، ولولاه لما فاض الأهالي بزورة بضعات الختم المواسي، إلهي بالمدثر فاعف عنا ويسر يا إلهي ما نقاسي، صلاة ثم تسليم على من يسود الخلق من جن وناس. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم خيرا. آمين. يلا جابوا دعاء. ceerno yo Allah jaɓan en ziyara o, yo Allah yettin fandare nde, yo Allah moƴƴin jortoje ɗi, yo Allah humtu haajuji ɗi, yo Allah jaɓan en dewe meɗen Allah fof, yo Allah yaafo en pergitte meɗen, yo Allah fewnu en o fewnana en ɓesguji meɗen, yo Allah waɗ en heeriɓe almuɓɓe cheikhana Ahmada Tidiani radiyallahu ta'ala anhu, yo Allah waɗ en jaɓaɓe jaɓanaɓe, yo Allah waɗ en hawruɓe hawridinaɓe, yo Allah ɓeydan en niwyaji muɗum keeriɗi wondude e nden ka muɗum, yo Allah junnan en gurdam ceerno meɗen radiyallahu ta'ala anhu, yo Allah waddanmo hen cellal e sembe, enenne yo Allah rokku en fandinde almudagal meɗen, yo Allah rokku en rewde e pele maɓɓe e ñemtindeɓe ko suuɗi e ko feeñi bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, e barke cheikhana Ahmada Tidiani radiyallahu ta'ala anhu, e barke ceerno men e seeremɓe muɗum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. ceerno yo Allah jaabu du'aaw, yo mbayɓe ɓeene kadi yo Allah moƴƴin fewna, yo Allah hawridin jikkuji, yo Allah newnu gondigu son jehitino ɗon e ɗoftare e jokkude en ɗam tawɗon ɗon ɗam, yo Allah newnu, yo Allah wallu rewɓe nayi hen ɗo ko maqama naɓe garno ko duwaw yummum alaji nunata kay.